caggal leydi mo ganduɗa ko khadimou rasoul woni Amadou Bamba ɗum saabi noon jayde hutri ko konguɗi daɓɓi nde witande ko touba encore une fois Bamba ɗum ɗon noon ko yidde de ha joni ruttimo teddugal kanko mo ganduɗa kan woni fondateur de mouridisme kono ɗum ko noon ɓe garti ha joni e gonka ngal ɗo maggal tawi noon koto banggue oɗo boros covid 19 ɓe garti e cérémonie officielle kono kadi e nden ko woni sécurité hani ko ganduɗa ko gueɗe kewɗe ne tawi oɗo édition 2020 jeyde yañimi hen kono kadi ɓe garti e découverte mo ganduɗa woni an kam rewi jitugol walla ni ha an kam tolna 2 millions mo wino mamen sidi moktal bakke ko non ɗon kan ay tako wadda yurmaki mi takko hande Amadou Diallo ɗo to totole ɗi probléme aji mum osi neɗɗo susnamnade mo 2 millions takko hande ko woni et puis ça an takko an no dañittuɓe probléme am mi haalanma jahaɗa haaltane Djiby Djiby Sarr wimano hol kalanɗo Djiby Sarr Amadou sellani aɗa andi ko min tan he Amadou he Allah he ma takko ɗum yooɗe wona ɗum komin jewtannoɓe tan takko an ka mawnam ettuma mbaɗmami dow ko kam mi waɗani ken ɗiɗo mbaɗmi ken goto somi itti sirlu ko foti no sirlu bayɗo ni ganduɗa hay gaño ma a fotani ɗum yaltinande oɗo sirlu saka noon mo ganduɗa ko joom gallam jahaɗa haaltoye ko cuusnomami hanki ko foof hande mi hultima ɗum takko wona ko heewi foof haale wona ko jiiɗa fof kaala wona ko nanɗa fof kaala neɗɗo ina foti jogade sirlu mum jogono goɗɗo sirlu mum kono a tooñi kam guila garda e gallam he noon min payti payami eyi noon joni wat feere littata kam mi hoota takko walla lawol ngol nani ɗum tampuɗo mi wawa haalka e moƴƴi enen jurno yimɓe fodɓe ha joni haɓɓude masque kono min gandi Aissata ko mission ganduɗa ɗum mbayde ko ɗum mission impossible ɗum wonata noon tigui Amadou banggal gongal ngal woni toɓɓere wonde woni touba ganduɗo ɗum fof ine andi ko ine daña caɗele ndiyam caɗele ndiyam nan toon ha wuro ɗum ɗonne kadi te so wiyama oɗo refe ko refe mo ganduɗa yo juuɗe cooɗe yo yimɓe gonde laaɓal e ko way noon ɗum ɗonne kadi ine wawi addude toon caɗele sabu banggal ndiyam kam touba koko meeɗi waytade ɗum sabu ete ndiyam sa ƴeewi to hetti ha 9h 8h 9h tan a tawata ko robinaji ɗi hankkadi ndiyam ɗam gasi dartima sabu yimɓe wonɓe toon ɓe keewi te ko ganduɗa ko kañum sohla ndiyam tuna nder ɓettataɓe aɗa ɗum mbaɗɗa allo e mbaɗɗa min wiyanima mbaɗɗa ko min nodduma no mbanmi ko a anda ɗum wona haaju ma jinno keɗoɗaji eyyi d' accord Binta waɗaka barke Binta aduna o fof so rendi Binta ko an ɓuuri bonde an ɓawli reedu Binta an andi bonande waɗi ɗum foɗɗere wotere yeri ɗum mbiɗa rokkata hen hay goto Binta an boni ɓerde an boni miijo Binta ɓiɗe ñaagui an hay seeɗa janggo laakaɗo ummi tan woto kawren Binta waɗaka barke Binta sabu tan sabu Binta mi seerima walla en kaaɓi a ruttima galle moon Binta ko jahanta ceerno aɗa haɓɓami ha subahana an ka julɗo an ka julɗo subhanallah woppu kodda adama hay mbimi hay woppu on hay dara jiiɗa sinno ko on jiiduɗa mbimi sinno ka kodda adama ay sa ana watta ko mbaɗɗa ko sukko mbimi heɗo ko min haala ko min nodduma an ko bonande ƴettuɗa tikkuɗa ha tiggindoriɗa an bonande ko an goto jeeyi ɗum Binta Binta yo Allah ñaw hakkude men Binta so Allah jaɓi Binta ɓernande kuɓɓinɗa nde an a dañata ko welma e aduna mokkusi an wallahi ma yi kala ko tom eyyi yo Allah a wiyata sabu aɗa andi ko mbaɗɗa ko a wiyata kala ko
ma andu noon ko tongu dasi fo artito koye resté per joomum morma kono noon ko jungo waɗi fof jungo no wawi ittude seeɗa keddiɗo ma ɗum ni accu tan so Allah jaɓi ma Binta andu ko min wadde an wota haydara mum se deƴƴu tan man wadde mijjide situation wallahi Binta ma wadde mine koyngal e leydi bodde leydi ɓooyi kawɗam Binta mi umma ɓiɗɗo ma ummono Binta tawi tan debbo ne haɓɓe man haɓɓo Binta tawi tan debbo ne haɓɓe min haɓɓat Binta eyyi oto wayama ɗam boni